Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Musidɓe julɓe, on accay hakke, yo Allah o ɓeydu yurmeende e meɗen. Haray en nanii konnguɗi ɓeynguure nden tawo ɗo ɗen. Ɓeynguure meɗen ɓe Fatako ɓen. Ɓe holli en Alhaji Usmaani Fatako, yo Allah o ɓeydu yurmeende e maɓɓe. Ko kamɓe woni ko fuuti en fewndo ɗon. Kono hiɓe jikki Fuuta, hiɓe jikki Lagine, yo Lagine jogano ɓe ka ɓe tiggitotonoo Alhaji Usmaani ɗon, yo Lagine jogano ɓe ɗon. En nanii, en jaɓi, yo Allahu wawnu en. Haray ko hikkata ɗo, khalifa meɗen Fuuta Jaloo, Alhaji Muhammadu Bano Ba. Ɓe maaki yo yoga e mokobaaɓe meɗen ɗo, ɓe maakodi e muuɗum. Wondema e ley konngol, waliyaaɓe Fuuta, mawɓe meɗen Fuuta, ko halfinta ɓe, ɓay hannde enen fow, ko habbiɗen ɗo ko message mo Alhaji Mammadu Bano Ba Pita, khalifa Fuuta Jaloo, fewtinta e meɗen. Ko ɗum ɗon ngol konngol ɓurɗen habborde ɗo. Kono si tawii mawɓe maaki men watti e sookeeje, maa ɗum men yamirii fayɓe ɓen, yo ɓe yottinan men e ley konngol mawɓe hedditiiɓe ɓen fow, haray paykun waawataa ronkude ɗoftaade ko mawɗo muuɗum nuli ko, nuli ɗum kon. Maa ɗum ko on fow hawtondirta fela on wi'uɗo waawataa waɗde ɗum. Ɗum waɗi immorde e ɓee ɓe tinidoton no doga ley koyɗe Alhaji Mammadu Bano. Ɗum le ko Alhaji Sherif Dalaba, Alhaji Usman Suware, Alhaji Kolo Mamu, e hedditiiɓe ɓe Alhaji Bano woni e nulde, e jamaa luttuɓe ɓen. Haray e ley konngol ɓee ɗoo ɓe wi'i yo mi hollu en wondema khalifa men on, ko ɓe atti maakande men, ɓe weltanike Fuuta Jaloo, geɗalɓe Fuuta. Mo tinii ko waɗi ɗoo kon, e ko woni e waɗude ɗoo kon, o tawi ko kanko woni mawɗo ɗum ɗoo, hino iwra e kontinanji ɗin ɗi fow majji. Amma leydi Lagine ndin fop, Fuuta fop no ɗoo ɗen. Fii honɗum? Ɓe ari ɗowtugol gooto e ɗimmoojo maɓɓe, ɓiɗɗo Fuuta, hiwuɗo Fuuta, bambanɗo Fuuta, bambanɗo leydi Lagine ndin. Hiɓe ari fii ɗowtugol oo ɗoo, fii wattingol ɓe, ɓelle ko Alhaji Usmaan. Yo Allah fewnu e yaafoo ɓe. Haray si ɗum yawtii khalifa men on, Alhaji Mammadu Bano, hiɓe fewta e coordination ji ɗin ɗi nayi non. Coordination ji ɗiya tati e kamɓe coordination Fuuta. Hiɓe holla ɓe yejjitantaa ɗi coordination ji hanki. Délégation Alhaji Seekuna, délégation Alhaji Mamuudu Kamara, ko ka Badru Labe waali. Ɓe ñallal ngal fof hiɓe doga, hiɓe majja. Ɗoo ɗoo ni, pellet hiɓe nder ga, kono ɓe ronku hewtude ka wonɗen ɗoo ɗen. Haray si délégation Elhaji Seekuna immini njeego, njeetato, hewtugol ɗoo, hara ɓen ɗon ko feere ko dogi kon, ari kon tun no ɗa. Ɗum ɗoo ko hollugol wa ñande Alhaji Usmaan Fatako yahata ɓe tummondira haa ko heɓi ɓe ɗon, heɓi ɓe ɗon kon, hiɓe jogii ɗum janngo. E ɓe mawɓe khalifa o en maaki no ɓeydi weltanaade coordination ji Basse-Côte. Ɓeydi weltanaade coordination Haute Guinée. Pellet Alhaji Usmaan Fatako senndaali ɓe dogayno e ɗii ɗoo fow. Foti ko Conakry ɗon, jooɗiiɓe Conakry ɗon. Foti ko dogugol yaha e ɗiya région ji, ɓe amaano ɗum. Ɓe ɓeydi weltanaade coordination e Haute Guinée, e seena maɓɓe on e délégation no ɓe seenori ni. E jogitagol wondema Alhaji Usmaani Fatako ko gooto e jaggal leydi Lagine. Ɓe wi'i ɓe weltanike coordination e kamɓe Forêt, surtout Patrias on, ɓe weltanike ɓe. Sabu kala ko waɗi ga sewi sembi, hiɗen geli o yaali buy, ko tumbondirɗen ka khalifa on Pita. Hiɗen geli nde ñande ko yewtunoo e innde mawɓe Lagine ko région ji ɗin nayi, ko Patrice Nzérékoré. Ko o wonnoo ko yewti ɗon. Ɓe maaki ɓe weltanike ɓe. Ɓe maaki ɓe weltanike e ley famille o yottini nule. Ko président de la République on, Colonel Mamadi Doumbouya. Ɓe maaki, famille o yottini teddule, tenti ila ñande Alhaji Ousmane Fatako feƴƴini. Maale ado ɗum, kala haaju ko Alhaji Ousmane Fatako e faala, e telemma ton hiɓe newinana ɓe, ɓe newinanii ɓe buy. Yilti ko ɓe faati ko, ɓe anndaa ittiri ministre ɓe, ɓe anndaa ittiri jamaa, ko ari yottini nula ɓeynguure Alhaji Ousmane Fatako, hara ko innde président de la République on, Colonel Mamadi Doumbouya. Yonii ɓe ko waɗiraa goɗɗum ko jeyaa e ko waɗiraa ɓe du'anaa ka mosquée Faysal. Ko taw, yo taw président de la République on tigi hino hatojini e hewtugol du'anoo Alhaji Ousmane Fatako. Ɓe maaki dimo, si waɗanaama, yejjitataa. Ɓe maaki ɓe weltanike ɓe. Ɓe maaki si ɗum hiɓe weltanoo on presse on tigi e hoore mooɗon. Hiɓe weltanoo on fii honɗum? Bii Alhaji Ousmane Fatako faati yewtude e hoore Alhaji Ousmane Fatako ko fillitagol konnguɗi ɗi Alhaji Ousmane Fatako yewtaynoo e ngurndan maɓɓe. Ɓe weltorii ɗum. Awa ɗoo ka sakkitorun ɗoo, en nani Khalifa men on Pita ɓe maaki ɓe gelike. Ko Alhaji Alpha Amadou maaki ɗoo kon e ley konngol e innde opérateur économique fow e nder leydi Lagine maa wuri wonɓe yaasi. Pellet, jonnude Alhaji Alpha Amadou ngol konngol, ko Alhaji Bano Pita maaki bee ɓe yewta. Jonnugol ɓe ngol konngol, ɗum ɗoo no ɓeydi ɗuytande en enen fow sunu e sunu ko wondunoɗen kon. Hiɗen toroo Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala yo Allah fewnu en yaafo Alhaji Ousmane Fatako. Haray wi'uɗen Lagine fop no ɗoo ɗen. Wi'uɗen leyɗe hedditiiɗe, si yi'ii ɗoo Alhaji Baaba Galle, New York, nanee ɗum ɗoo tun, New York fof mooɓondira, inna ƴettu avion kisan, hiɓe iwi ɗoo e ɗee balɗe. Yahu kisan haa Fatako taweɗaa ɗan. Ɗum ɗoo ko goɗɗum e ko Alhaji Mamadou Bano Pita woni ko ɓeydi ɓernde maɓɓe ɓeydi ɓuttude. Ɓe maaki ko hedditii ɗoo kon. Ɓe maaki seytaane no boni. Seytaane ka moƴƴi ɗon, haɓɓitoto yahay ɗon. Ɓe maaki yo Fuuta anndu, kala wan innuɗo no tuɗi nowru, no wi'ude heɗoye, Alhaji Ousmane Fatako iwii ɗon sonkay jooni, ɓe maaki yo on ton, yo on ɗon ittu yonde mo, ɗum watta. Gooto nanataa Fuuta no hersina ɗiya région ji tati. Sonko wonataa hakkunde Fuuta, si Allah jaɓi. Enen ɗoo fow, enen seeniiɓe ɗoo ɓen fow, wallahi ko giggol Alhaji Ousmane Fatako seenini en. Si hannde Alhaji Ousmane Fatako feƴƴi, ɓaawo ɗum ɗon goɗɗo goo waɗii ɗon goɗɗum goo ko woni goo, haray en Allah dandu en seytaane foolude en. Alhaji Mamadou Bano non maaki, wata jananoyo, wata fuutankeyo habbo, Fuuta no sonki, Fuuta sonkataa si Allah jaɓi. Ɓe maaki, discours, ono, message maɓɓe mo ɓe fewtinaynoo en, mo habbiɗen on. Ɓe maaki ɗum hiɓe gelii. Mawɓe Fuuta, aada maɓɓe, si tawii faatunde waɗii, ko ɓe maakata ɗoo, hay wo fewtinɗaa goɗɗo konngol, o nanataa, hay ɓuccuɗaa mo, o waawataa maanditaade ɗum. Parce que en fof ko en gomɗinɓe. Hannde ko furee on tun reenuɗen. Hannde ko Alhaji Ousmane Fatako tun reenuɗen. Ko ɗum waɗi kaydiiji arii ɗoo ko yimɓe présenteteeɓe. Arii ɗoo discours ji. Mawɓe Fuuta maaki ɗoo, hay si discours ji waɗaaka, hay si présentation ji waɗaaka, hiɓe anndi gooto gaccinta. Fewndo ɗoo mo bee e meɗen ko reeni ko ngayka, ka Alhaji Ousmane fokkintinaa wallinegol ɗon. Haray ɗum waɗi Alhaji Bano, message mo ɓe maakaynoo on, ɓe alaa maakude ɗoo hay huunde. Kono non, hiɓe wondi e Fuutanke mawɓe Fuuta ɓen. Si hannde ɗoo feƴƴi, inchallahu, wonii ɗoo seeɗa, telemma coordination, telemma ɓiɓɓe maɓɓe, e ko woni e gollude fii no hejjiree, ɓe nulanoyay ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe yewtida ko honno ɗum ɗoo heɓɓitortee, enen fow le, inchallahu, hiɗen e ɓaawo ɗum ɗon. Haray ɗo on accay hakke, e si tawi wa'i wa si yewtere nde juuti seeɗa, ko halduɗen ko ata gooto juutin ɗo yewtere nden. Haray amma juulugol ngol ko ɓanni en ɗo kon, ado en hewtinde laamu ngun e konngol. Haray julnugol juma on, hiɗen geri almaami meɗen Alhaji Mamad Saliou Camara Silla. Haray ɓen no ɗo. E hiɗen anndi le ɓen, ko ɓe woni almaamiiɓe ɓen, ɓe Allah hoddiri woni almaami men hannde e nder leydi Lagine ndin. Mawɓe Fuuta maaki, ƴetti ɗum ɗo watti e sookeeje maɓɓe. Ɓe annduno ko Alhaji Mamad Saliou arayno inna ko mi watta. Ɓe hara ɗum kadi no dagoo. Kono noon tippude e ko Alhaji Mamad Saliou tigi ɗiggani mawɓe meɗen Fuuta. Hiɗen geli hakkunde maɓɓe e kula, hakkunde maɓɓe e cuuɗi waliyaaku. Haray ɓe ƴetti ɓe watti e sookeeje Alhaji Mamad Saliou Camara yo ɓe julnan en juma on. Amma du'anagol Alhaji Usmaani ardagol e du'anagol Alhaji Usmaani Fatako, yela maɓɓe e ngurndan maɓɓe, Alhaji Usmaan Fatako no jeyaa e ko yiɗi, ko wiyetee kon sirifaaɓe ɓen. Sirife hokkaali ɗo, sirifaaɓe hokkaali ɗo. Hara wanaa sirifaaɓe ɓen seeni ɗo, ka wonɗen ɗo. Hara ko kamɓe Alhaji Usmaani nulani ɓen sirifaaɓe jeeji ɓe kadi, yo ɓe hewtu ɗo, ɓe waɗana ɓe du'aa'u. Hara sirifaaɓe men ɓe Sagale ɓen, e hiɓe ɗo ɗen anndi sabuuji no ton. En sifataako juutay, sabuuji no ton hakkunde maɓɓe, tekkuɗi. Ɗin sabuuji no waaliɗa. Kono mawɓe Fuuta fof hawtondiri, holli no jikki sirifaaɓe men ɓen, no tori sirifaaɓe men ɓen. Hay tawno ɓe ruttiray telen makka Alhaji Usmaan sabu sabuuji ɗi, fii sabuuji ɗin, amma mawɓe Fuuta watti e sookeeje sirifaaɓe ɓen no woowiri non, yo ɓe ardano en du'anagol fure Alhaji Usmaani Fatako. Hiɗen tamƴini jamaa hedditiiɓe ɓen hino jokki ɗum. Haray uti ineten ɗo waliyaaɓe Allah ɓen, seykuuɓe ɓen, ɓe seenoraa fii du'anagol Alhaji Usmaani tun sento, hiɓe seenori fii du'anagol leydi Lagine ndin fow. Onon sukaaɓe, si en gaynii ɗo, fonte en fof en juuɗe. Ɓe ɗum non ila. Transition on no holliri ni wo en du'o. Fii no transition on feƴƴira no moƴƴiri, hiɗen toro Allah, yo Allah wallu en feƴƴira no moƴƴiri. Amma secrétaire général affaires religieuses on, ko e ley konngol maɓɓe, Alhaji Bano maaki yo mi yewtu ko ɓen Allahu halfini, fewndo ɗo diina kan ka leydi Lagine ɗo le, ko diina wonɗen e muɗum, haray ko tooli mooɗon on accay hakke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.